Bana nanu ko bana wiyatama derɗam ko a yi a heɓay fu anduna ɗum gueɗal maɗa ko a yi waɗay fu andu wakkati man waɗay tawon tata hafu tata yawu derɗam ko ɗume Allah on waɗata ɗum yande toni ɗum sanjanima derɗam a yejjitan ko sali nane fu mallina non noon Amadou Étoile mallina non Babangida yowwa ko moy be Allah residu ko moy be ko Allah hokkata dum tata wi ko ni ala tay ba wayne ko wadi amaray ba wayne tata yube buri ma yube aburi anduno awa ibu don be aburi tata yaw hore ma maliko ahebata hamduno ayeta ha Allah resina dubbe do yela wartu go bamada ando ade te falatu go bawote oda latini malli hebini ango awiya silla hebanon duniyaru en fu mede en wotube amma Allah tendiri risku meden wala mo foti dawritina hore mudum kodume dum Allah on muyata dum kodume to wada jum nebane bu ko atama yugo dum lamma data saklu hore mada no awa ifu ahenda hore mada jabi jotta sanjatama ni muhalaka de utunu bernema nadamare na sembe mara on hokatama ko ayi ayebi fudu malla hokima tata yaudum kanko woni hokko tata afungam kanko latti sandu dudbe don ko ngiri no lattugo hande Allah wartiri be ko be numai hande dudbe jangi arabiya ajamiya bere Allah wartiri be bambotobe no numa latta sakitibe dabe Allah wartiribe artibe wobbe don no kambero be habtobe hande Allah lattini be jaynitibe dubbe ngidi latta no filobe hande Allah wartiribe nyibobe tefi wartugo turobe dabe Allah lattini be remobe tumne weti fube ko goddo numata Allah boko do windani ma fere latti fu hamdunu ayetamo kadum kanko latti hamne hokko tumne weti fu aheba bede sey ende nyalli fu alara bede suni ende hiri fu ayya bede jala tumboni anana bede chinka nadabare na sembe mara on hokatama ko ayya hebi fudu malla hokima tata yaudum kanko woni hokko tata afungam kanko latti sandu di latti debbo balli gorkona no alati fu kanko muyanima an o yidi latti juɗɗo malli dammudona no awa ifu banni hottirama an o yidi latti marɗo malli talakajona ko a heɓi fu kanko yidanima an o yidi latti jamo malli nyawdona no awa ifu Allah windanima joni kanko ɗo o wi o hokketeno nata bareji maɗa hokkatama kanko do o wi o sanjeteɗo na sembe maɗa on sanjatama amma himɓe fere kamɓe bo ɓe ɗon ko nde ɓe nuɗɗinta ko Allah ɗo san ɓe wiyama ɓe hofti ɓe torle Allah ɗo koko sanjiri ɓe safti ɓe acci sam ko ayi a heɓay fu naɗu keɗa maɗa ko ayi waɗi fu ɗum Allah yiɗanima goɗɗo ka sanjata ko hoore muɗum sey toni Allah mawɗo sanji ɗum ko ɗume fuɗo mari wakkati muɗum ko a andi fuɗo mari bo sesel muɗum yande toni ɗum sanjanima derɗam a yejjitan ko salimane fu